Assalamualaikum ande ko festival muder naɓe fof après ɓe invité jeunesse Sandiara naɓe no wonde commune fof amin jaaha pour annodirde est ce que Mauritanie e Sénégal ana nangodirde hande tolɗo inchallah mamin ko kolluɓe amin nangodir ɓe arde délégation mawɗo woni cukko maire woni Alsamba baddema ko vidéo e jowuro Sénégal woni Demba Kare Dia e président de jeunesse bon président kadi heɓaɗe arde mais waɗi lomto moon woni Aliou Ba walla inchallah ma yimɓe baddema kadi émission ngaji e rewɓe ɓe présidente de Yakare e woɓɓe saldeɓe inchallah donc ha yesso law onon foof mbaɗe like e abonné e partagé Sandiara TV festival Moudier après en garde mawɗo men woni Alsamba e présidente de Yakare woni Kadiasire Diallo bon o woni représentant président de jeunesse association de développement pour de Sandiara donc kalon hen holko jiiɗon e festival he holko min mbawi fadde e moon holko jogori kewto ton kadi kalnon bon bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah e julde e rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti onon wonɓe ɗo e Sandiara TV ko namdal ngal kadi waɗi fayida bon festival oɗo festival Moudéri mo jogorɗen yaade no gandirɗen ni ko festival transfrontalier woni hakkude frontiére uji ɗiɗi woni leyɗele ɗiɗi Sénégal et Mauritanie donc kañum eɗen gandi ko leyɗele ɗiɗi certude so yiyama noon tawi jokkodiral moƴƴal no hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi surtout ni kadi hakkude guure ɗe ɗiɗi woni Sandiara e Moudéri kadi kanje guure ɗe ɗiɗi foof alhamdulillahi rabbil alamin hande kadi koɗe commune aji donc ɓayde kanje ɗiɗi foof ɗe woni commune aji jokkodiral par ce que maɓe liggodiri e yimɓe ɓe gona e Sénégal naɓe e Mauritanie naɓe tan maɓe liggodiri e caggal leydi comme no hande oɗo festival ni financé ɗumen ko banque mondial no waɗi doole hono ɗiɗo ONG ji e projet ji bayiruji goɗɗi kadi ene mbawi jokkodiral ngal ɗon taka ɓe gara ga en ko Mauritanie ga ɓe liggono en wasata jokkodiral ngal ma jibinan en woda projet ji goɗɗi ɗi banque mondial yiyata jokkodiral ngal no way fewde ni ara watta liggade banggue men Sandiara inchallah mbeɗa sikki ko ɓamtare ɗamini ɗen ko ɓamtama bon merci joni dokken ko président de Yakare haalani hen kadi ko yiyan woni Kadiasire Diallo on calminama on beltanama eyyi hande dawni en ko yaade festival Moudéri festival o noddi ko toɗɗi ko commune Moudéri e commune Sandiara ko banque mondial finance festival o eɗen ɗamini festival o ma wonan en ɓamtare comme no festival uji meɗen ɓennunoɗe e Mauritanie on jarama joni gonɗen ko e bon représentant de jeunesse woni Aliou Kano Ba o haalani en holko yi hen holko mbawɗen fadde hen ewa Aliou Ba bisimilla assalamu aleykum mi salmini onon daroɓe dendagal SDI TV foof min jetti on e golle moon min jetti on kadi yidde hollirde ɗum ɗo aduna bon ko festival transfrontalier no mbirmi hakkude Moudéri e Sandiara ko banque mondial finance ɗum mi ari ɗo en tant que représentant des jeunesse association pour le développement de Sandiara donc sona beelamma e weltare e wiide kadi yimɓe tinno enen kam firti mbiɗen ko association pour le développement ɗum mi sikki setini tawde en jalti hay leydi men en paati leydi gondi firto enen ha joni koye ɓamtare dogoten donc mi salmini mi weltanima no fewi on jarama Sandiara neɓe wonno en mbaɗi finde sanne
wonde wammade ko ɗum woni fina tawami min gadi meru fuɓe gadi kosam ɗam ɗiɗinaya men min pendi min gadi ɗumni min gadi min ko noon monsieur le gouverneur yoɗo kosamande ayi de ko pulam hande ko pulam anani de ɗum kosam nayi wonɗo penda waɗaɗari wona seeɗiyade ko kosam nayi fina tawa ɗum joni non way il faut kosam nayi ndo tan kadi bandiraɓe weɓaki ɓe machallah on jiɗi ayi de ɗum woni fina tawami so min mbaɗi ɗum kosam ɗam min gaddudi kam woni nde ɓam woten mairie magaja Vamos